bandiraɓe Jeeri TV ha fayiren ɗo e diwan Weedu Diaby ɗum noon musidɗo anen ka goote yimɓe wuuro Weedu Diaby musidɗo holɗum ɓuuri won caɗele mon ɗo e diwan Weedu Diaby caggal ɗum hono mbiyetɗa ɓoyɗo Samba Sidy somi juumay ɓoyɗo Samba Sidy Coumba Yaye ɗum noon ɓoyɗo Samba Sidy holɗum ɓuuri won caɗele mon ɗo e diwan mo Weedu Diaby ɗo ɓuuri won diwan Weedu Diaby caɗele men ko ndiyam so no min goni minen tan kaɓɓaɗo sertede min ƴewkoy komin fiire heddi ko probléme ndiyam min amen jaakin feewi wona hay seeɗa mballonama ikkilaji janggen sukaɓe simin daña ndiyam ɗam min mbawata dañde min janggonir sukaɓe sabu ɗo tan nedditede han kaɓɓa bamɗi jogiya nokku garta heddi kilométre uji 6 walla kilométre uji 10 minen keddiɗo oɗo probléme han eyyi min cikkanno on probléme ko zone mo Fanaye o tan walla zone mo Teskere o ɗum heddi walla hay commune mo Sire ha joni on probléme ɓuuri ga commune Sire heewi ɗum ɗo commune Sire han banggal ndiyam ngol soɗon ƴogoy holto ƴogoy toon min ƴogoyta ko wiyete Wuro Moutar Samba Sonkilin woɗɗi ɗo Wuro Moutar Samba Sonkilin ɗo foti kilométre uji kilométre uji 6 ɓukki neɗɗo noon ɗo e ɓukki neɗɗo on 15 caggal ɗum banggal mbiɗa caɗele ndiyam saɗele ndiyam o gonɗo ɗo woni maire commune mo Sire on Sidy Diorka kanko duuɓi 16 ɗino waɗi ɗo e nder commune mo Sire guila woni communauté rural ha woni commune est ce que himmon siftoro banggal ɗen ɗon saɗele ndiyam ɗam e banggal éducation woni école e est ce que ko fulɓe mbata ko est ce que ñiiri mum bonde est ce que wona ittete hunnuko sambe ɗen tawde Sidy Dior waɗi ɗo duuɓi 20 pawɗi guila 1996 ha joni onon hoɗon jaa e commune makko te onon école 0 ko fayte e ndiyam 0 ko fayte e laabi 0 ko fayte cafriki banggal safara kadi est ce que oɗon jogui cuuɗi safrirde e waɗa firti tan ko on ngala wuuro mon gonɗon mem est ce que oɗon jogui ɗo cuuɗi safrirde so jiiɗi safriyade holto cafroyde ɗon hakkude e Mbar Touba foti kilométre uji onon hoɗon goɗɗi Mbar Touba de caggal ɗum kadi sukaɓe mon siɓe jiiɗi janggo holto ɓe jangoyata on ngala école ok si ɗum yewti banggal laabi ɗi kadi est ce que kadi ɗum ala saɗede banggal laabi siko oɗon jahto banggal ɓukki neɗɗo walla soɗon jah Mbar Touba ka to diwan Mbaye Haw mi sikki ɗum ɓuuri mon ɓaɗade ok ɗum noon wadde garena goɗɗo inchallah ko goto jibinani wuuro ngo ɓe sikki an ko Daoud so mbiyata somi jumani musidɗo holɗum ɓuuri won caɗele mon ɗo e diwan Weedu Diaby diwan Weedu Diaby fof ko caɗele fof plan fof jaaɗa ko caɗele sa ƴettiri plan urbanisme sa ƴettiri plan hydraulique o woni ndiyam ɗam ɗam ɓuuri won caɗele maire o jooɗi koɗo ça fait des années mais haydiga min jusqu'à présent sa yi mim ɗon dans le domaine éducatif woni école ala école woni ɗon Mbar Touba c'est très loin te an woɗɗi no feewi taɓɓol ngol e sécurité surtout ngoy kena amen tampini débat vol de bétail aussi voilà non ɗum wayi amen tampini bon par rapport à la sécurité aussi min ngala poste saɗo dañi probléme il faut jaabuma ça fait à peu 30 km ou 35 km dal probléme aji ɗi heɗi keewi sono waɗi détail konten probléme uji ɗi
hôpital kiwgol ngol gandanɗa sikal waddi détail hayɗi gasa kam wawa won problème uji ɗi problème de jeunesse problème des vieillards mais aussi problème des femmes aussi ɓuri rewɓe est ce que bangal emploi des jeunes est ce que o maire commune mo siyerno siftanmo onon jeunesse o emploi des jeunes je pense bien que ɗo woni mbaɗa est ce que heɗum hay waɗi est ce que maire o hina andi woni emploi des jeunes minen kam jakil fi puisque mi feeran nan maire o hina haala emploi des jeunes ya rien so te wona jeune aynaɓe goni ɗo woɓe ngala ɗo gogal ala ɗo aucun autre emploi si ce n'est l'élevage ɗum dal woni ɗo bangal élevage est ce que oɗon ciftora bangal financement ji financement de la jeunesse min nanat financement tan minen financement min nanat min perayi financement min perayi hay garɗo hayɗamen haal financement c'est la première fois ɗum haala nufora min ɗum nan bon min ganda woni financement min nanata radio ji woya financement hin woni ko min perani heɓ financement o bangal fayde ko e ndiyam caɗele ndiyam kadi est ce que onon kadi to ƴogoy toon to no woɗɗi walla woɗɗani à part ɗum onon koye mon mbe sikki tan ndiyam kam añetaki est ce que onon mbini waɗ demande pour wawde dañde forage e village mo wen jaaɓi minen de siko Allah mi nani wiya kamɓe mi wona wiya bon min mbaɗi délégation chaque fois heɓe kal haal ndiyam ɗon kono jusqu'à présent le maire est sourmi woni maire o kay hoore mum kala gonmi kañum haal ndiyam wiyatamen bon on verra mo gasta ndiyam ɗam min joguiyatno ko maayo warti ha wuuro Moutar kono jeeyi amen min nani amen tampi noon min keeɓani ha fa hakkude mon e maayo foti kilométre uji kamen maayo ça fait 25 ou bien après 27 kilomètres or obligatoirement ma won wuuro Moutari wuuro Moutar hina men huɗɗi ma won hedde 8 ou bien hedde 7 et quelques kilomètres mais wuuro Moutar ko commune Sierre Dia walla ko commune Mombane walla ko hom commune Dia wuuro Moutar commune Sierre kono est ce que wa on mbawa ñagade maire o komon antenne immo toon ara ga min ñaaguima mandi ɓeya ko min ñaago kay min ñaagima ha min tampi ɗe wireɗa ha min ñaagima ha min tampi le maire est sourmi voilà caggal ɗum banggal safaro kadi hono wayi banggal safar rien cellal ɓalli woy noon ɗum wayi ga sattin saabu joni sika ɗo emmima hakkude ma ɗo e mbalka ko ɗum hedde 20 ou 30 de kilomètres yimɓe heeɓe Allah yaafo heeɓe ɗo maayi taw kiɓi yani ina woɗɗi reɓɓe heeɓe ɓin ɗo dañi cohloña ɗo addane walla heeɓe dañi probléme dañi cuuɗi saabu ko ɗum ɗon min ngala hôpital kam ala ɗo hôpital ina men woɗɗini fiiri so jii safiyade holto safroyde ɗon mbar tubaako min jahat kono mbar tubaako ne woɗɗi amen est ce que hôpital mbar touba ko hem jogui bagage mo ganduɗa wawi matériel kam ala mbar tuba matériel ala ɗon si ce n'est gaddanma ɗon tan gullaji ɗi bannat yimɓe même sa tawi jewɗa ñabbu ngara mi ganda ko ɗum tan bannat est ce que ɗum noon matériel ala hay ndega ala ɗon Daoud Allah jarama ndiyam min ciki min jogui caɗele ndiyam min goɗɗi ndiyam min ƴogoy tak ɓuuri Moutar sam tunki ɗo tan woni ɗala ndiyam an ka ndiyam ngal tuɓɓata ndiyam min cikil walli ndiyam tar min cikil machine ona cikil école pour kali ɗen janggi caɗele ndiyam no fof no ɓuura men kono ɗo ndiyam no ɓuura men min jilirta boɗɗi ngal timin korojo sattude paanala caggal ɗum banggal safar ɓelli o kadi saabu sa ƴeewi surtout ma jamono joni o e jamono iɗan hem sir iɗan neɗɗo seni dañ cukalel yano tan luggere dañ toon cukalel arta walla nder suudu makko mais joni aduna komi cansiɗo joni yimɓe keewi dañ cukalel tan nder hôpital est ce que onon jahagol hôpital no weeɗi mon walla weeɓani mon sattude ɗum woɗɗi hôpital ala ɗum woɗɗi Momar Sarr wol mbar Touba Momar Sarr tawol mbar Touba ɗum de ɗum muusi ɗin woɗɗi ja hôpital joni onon so jiin han président Macky Sall walla laamu Sénégal holɗum ñagoton ɗumen min balli ko hôpital bade min balle ndiyam kaydi fayi onon dal caɗele mum ndiyam e hôpital e école ko ɓuri ko nawi ɗo ɓe remda ɗo wotoji no heɓe nawi hôpital wana Momar Sarr saka wanam no surtuma min miɗa wonde ɓerde so liɓi kam ɗum asma oto e loyte ɗo ƴetti nawe wan Momar Sarr walla walloɓe rika waɗa caɗele min kam gorgol ɗum Allah jarama aya assalamu aleykum bandiraɓe meɗen caɗa ndiyam fi caɗele amen fof ndiyam ɗam ɓuuri amen jeeɗo kala neɗɗo en dawor beele nawor ƴogirga giɗo ha guri Moutar en giɗo ha guri Tidiane en ha mbar Touba ka ɓukkine kala neɗɗo en yasindat hay tawi mbeɗa woni ndiyam saabu min mbayi ɗum onon caggal ndiyam ɗam ufade banggal janggude sukaɓe est ce que ɗum kadi in mon wiyamna ɗo ɗum weeɓani amen haɗi amen ɗum haalka mbo ala ndiyam kam ala janggi caggal ɗum ɗon laabi kadi pour jehon Momar Sarr walla pour jehon ɓukkine est ce que ɗin laabi kadi newi ɗi newaka saabu ɗum waɗi tan ko par ñalade mbawata yaha Momar Sarr ɗum noon gorgol Allah jarama
ɗum noon bandiraɓe Djily TV télévision aynaɓe premier chaîne dans le zone silva pastoral bandiraɓe teddimi moon caɗele jeerinaɓe enen kala to pullo woni walla kala to gaynaka woni walla kala jeerinko woni enen takmen immade tan ko caɗele jeeri takmen immade tan ko caɗele fulɓe takmen immade tan ko caɗele leñol ngol ɗum noon wadde mbaɗen feere tinnoɗen e leñol he saabu fulɓe ha joni heɓe ɗum fulɓe ha joni heɓe keedi fulɓe joni ha joni jangde hen manki on ƴeewi guila immuɗen tati commune mo Fanaye ha Gassi hato diwan Sousane commune mo Ndiayen Penda Haw commune mo Siyer commune mo Mbane commune mo Tessekere hato diwan commune mo Aji hato diwan Aji Bali on jiiɗon ko ɗum pulagu hen wuur ha joni mbawi way ko gonɗen ko 1960 école ala ɗo wondir pulagu he te en poti janggo Sénégal jeeɗen eɗen poti janggude pourquoi en dañta éclaji mbawi en leƴƴi ɗi foof il faut que janggen laamu Sénégal laamu leydi Sénégal ministre jogui éducation nationale mballe amen mballe pulagu ngu mballe leñol ngol min dañ ɗo min janggi mballe amen minen ko Sénégal min jaa il faut que min jangga si min janggay minen min jeeyataki to feccoɓe to bandiraɓe tedduɓe jangginen sukaɓeɓe wona gaynaka tan timna ɓiɓɓe ma jooyi fof mbaɗa ɗumen e gaynaka ɗum kadi calɗen ɗum mbaɗan feere tinnoɗen e éclaji he yoɓe janggo Qur'an yoɓe janggo école yoɓe janggo arabe yoɓe janggo ko woni foof caggal jangde nde président Macky Sall joguiɗo fati ministre joguiɗo hydraulique walla joguiɗo fati ndiyam mballe amen e ndiyam zone sylvo pastoral hem ɗum président Macky Sall a tinnima wonko mbaɗɗa sika welama 100% a waɗi 40% mais ha joni wonɗo manque min cohli ndiyam no feewi wonɗo yimɓe ɗomɗi won yimɓe keydi ha joni mballe amen ndiyam ɗam hay so yimɓe mbawa dañ force uji e ladde foof yomin dañ antenne jeeyaɗe e nder ladde he yimɓe tampi banggal ndiyam ɗam heeɓi yimɓe ɗen tampi no feewi mballe amen e ndiyam yimɓe si ngala ndiyam hay dara mumen moƴƴani ɓe mbi cellal woni afgalu mais ndiyam kayne siko ala cellal ala sens hay sa selli ala ndiyam ɗen cellal ala sens caggal ɗum cafrigu ngu ɓeɓe jogui probléme cafrigu no feewi zone sylvo pastoral ala hôpital niveau 2 ala hôpital niveau 3 ala hôpital woni nder zone sylvo pastoral ɗum noon ɓemin cuhli hôpital niveau 2 ete plus de 4 walla 5 hôpital to diwan commune mo Siyeri commune mo Tessekere commune mo Mbane hato diwan commune mo Ndiayen Penda Haw min tampi min lorima minen way komin jejjitama way ko minen min jaaka lesdi Sénégal ɗum noon président Macky Sall ɗum ɗo ko an jii ɗum banggal laabi ɗi kadi ɓemin cuhli laabi saabu ladde nde machallah hen yaaji mais laabi ɗi kadi ɓemin cuhli banggal ministre joguiɗo environnement ladde ndin somo jamma e ñalama mballe amen onon joguiɓe environnement grand muraille vert o mo woppama ladde nde joni gasi tos leɗɗe netti wodde foreji ɗi netti wadde liggueyji mumen ɗum noon wadde garten ɗum ɗon président Macky Sall an e ministre o joguiɗo environnement si ɗum yawti mballe amen no min janggiri ɗum woni numéro 1 o jangde nde somin janggani min jata mballe amen no min janggiri ɗum noon bandiraɓe tedduɓe caɗele jeeri men caɗele dowru men e nder Djily TV télévision aynaɓe guinmon sehil mon Mouhamed Nasrallah ɗo e diwan Ɓokkinet ɗo e diwan Waalo ɗo e diwan commune mo Siyeri ha nder wayno Jaabi Allah jarama on jarama ha yeeso ko lawol jamon joof on jarama